weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takku san yoni to kenya ba ɓundu joyi gurel bokara samba jare mbolo jare mabuɓe kanil sincan sincu garba wuro ali gelel celaw kon waktu yoni ha to juɓole yowiloɗe ina jeeya e gardini kabaruji men safroɓe wiyetteɓe généraliste et spécialiste en wonnoɓe hokmo juuɗe ɗo e nder leydi Mauritanie ɓe kollirima ɓe ɓamtu golle mabɓe ñalawma janggo to leydi Sénégal Karim Wade ɓiɗɗo Abdoulaye Wade gonnoɗo président leydi Sénégal o ƴetti konngudi muusi faade horejo leydi ndi Macky Sall Mamadou Gassama ɓiɗɗo leydi France paabinoɗo cukalel to 4e étage waɗi jillu mum e nder leydi Mali leydi Nigéria wat boni ɓe wiyeteɓe Boko Haram ɓaɗi janguji mumen to kerol hakkude Nigéria e Cameroun ko famdi foof 32 neɗɗo maayi hen jolam jaberi ko Ghali Abouba man cakkitoro mondial Russie hitandu ujunnaje 2018 musidɓe tedduɓe bisimilla moon e kettuki joni jañoɗen ittude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon hiɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on bismama kumpitade ɗemgal pular dew 17 korse hitandu ujunnaje 2018 e sawto ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia no mbirunoɗen e gardidi kabruji ɗi ɗo e Nouakchott tawi kadi ko safroɓe witeɓe spécialiste en généraliste uji wonnoɓe taw kadi koye tikkere hokkugo juuɗe ko ina boye balɗe 40 kamɓe noon hono mawɗo taw kadi ko mawɗo hujjikinantoɗo ɗo holliri e oɗo saaha joni ɓe goni koye kaldigal kamɓe hakkude mabɓe e nelaɓe laamu ngu o holliri tan ɓe puɗɗima nanodirde e toɓɓe kewɗe ko ɗum kay woni sababu ñalawma janggo dendagal ɓeɗon docteur eɓe taw kadi ko safroɓe wonnoɓe tikkere hokkugo juuɗe maɓe ɓamtu golle mabɓe o holliri noon ɗum ɗon ko happu taw kadi ko happumo balɗe 15 ɗo e balɗe 15 so tawi kay laamu ngu safri dendagal caɗele mabɓe wonno ko muuyaji mabɓe maɓe jokku gollade so tawi noon jonte ɗo balɗe 15 ɗe timmi laamu ngu safrani ɗeɗon caɗele koɓe ruttitoɓe tikkere mabɓe hokkugo juuɗe kamɓe noon wonno kay yidde mabɓe ko laamu ngu nde wattata yobdeɓe taw kadi ko prix-maji mabɓe hani e wasde kadi ɓurnude taw ko jobdele safroɓe jeeyaɓe caggal leyɗele e dow mabɓe ko noonne kadi so tawi kay ñawɗo ari ha urgence taw ina wawa safrede ko ɓuuri yawde ko adide ina namde haalisa ko ɗum ɗo noon wonno sayi saba mojibo mabɓe haaɓe mbaɗi ko wiyete ko tikkere hokkugo juuɗe ko ina boya e lewru fawndu oɗo saaha joni noon o holliri tan ɓe puɗɗima hawrude toɓɓe kewɗe kamɓe ɓeɗon safroɓe wiyeteɓe généraliste et spécialiste noon ɓe kolliri saabi addaniɓe jabde oɗo masalaha ko teskade ɓe oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie safara o ina ɓeydi wonde caɗele no fewi yimɓe hewɓe nana e hôpital uji ɗi ngala safroɓe ko ɗum tan addaniɓe jabde gam yidde wallude ɓesgu ngu kono kam so tawi laamu ngu kay humnani aadiji mabɓe ɗo e balɗe 15 koɓe ruttotoɓe tikkere to banggue hokkugo juuɗe jonde union africaine jogorde joɗade ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie 2 lewru darotondu ko ɗum saabi e oɗo saaha joni laamu leydi Mauritanie woni koye kebugal manggal e oɗon fannu Mohamed VI ko roi mo leydi Maroc o holliri kankone mo tawtore ɗum ɗon oɗon sommeyi so tawi noon kanko Mohamed VI o wawi tawtorede oɗon sommeyi ma won lawol garwaniwol garal makko ɗo e nder leydi Mauritanie ɗum ɗo noon ko ɗum saabi koye on satu kay laamu ngu waɗi laamu ngu taw kadi gouvernement mo leydi Mauritanie gardogol hoorejo leydi ndi Mouhamadou Ould Abdel Aziz ɓe kolliri eɓe keɓani oɗon sommeyi ko e nder hen kadi Emmanuel Macron o gardiɗo leydi France waɗata jillu mum ɗo e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tan maɓe mbat sommeyi tawa kadi mo hono mum meeɗa waɗede e nder Afrique to banggue fayidagal sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Sénégal no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi Karim Wade ko ɓi Abdoulaye Wade mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal kanko Karim Wade noon o haali o ƴetti konngudi taw kadi ko konngudi muusi faade hoorejo leydi ndi woni Macky Sall e wiide makko Macky fotani woppude leydi ne wone caɗele mawɗe
yaha rewa e jour uji faya toon to Russie ngam yeɓonoyde baroɗe leydi Sénégal. O holliri tan e oɗo saha joni leydi ndi woni koye caɗele mawɗe to bangyo bang. O wi kadi taw kadi ko o holliri kadi ha joni kanko oɗon o holliri taw kadi ko kees mo laamu ngu ala hay mbuɗu. O wi yeru mum tan ko laamu ngu ronki yoɓde taw ko bourse uji ɓeɗon élève aji janggoɓe o ko noonne kadi o wi Sénégal jeyama e doggol leyɗele ɓurɗe sohlude ballal taw kadi ko leyɗele kulanaɗe heege hitande ujunnaje 2017 e ujunnaje 2019. kanko Karim Wade noon ciftinen tan e oɗo saha joni o woni koto leydi Qatar. O holliri noon ko gonɗo e keɓugal ko gatowo e nder leydi Sénégal ngam heblanade woteji baɗoji hitande ujunnaje 2019 beele maw won hoorejo leydi Sénégal o yaltina ɓesgu leydi Sénégal e ɗeɗo caɗele. Kanko Karim Wade noon hono taw ko ñawoɓeɓe leydi Sénégal kolliri omo foti yoɓde temedde $2 million. ɗum ɗo noon ko satu nde wonno e nder taw kadi ko satu nde wonno e nder gouvernement ba makko nde wonno hoorejo leydi ndi woni Abdoulaye Wade. On satu hollirama o dirtinino haalisaji kewɗi ko ɗum ni wonno sababu kanko Karim Wade hawo soha kolliri tan noon hay sinno tawi o yalti to banggue kaso o yafama ɗum kono kam ittata ko joɓowo oɗon haalisa. To Kaolack ko accident taw kadi ko kar goto waɗi toon e lawol innirangol Serigne Bassir Mbacké. satu noon nde oto woppi lawol kay o jogorno ko yanoyde taw koye less pont ɗum ɗon waɗi koye dow pont oto noon ɗeɓɓano yanoyde ko less nde Allah faabi noon oto o saggi e jamde taw kadi ko jamde pont o gulali noon keewi kono dendagal ɓeɗon wonnoɓe e oto o ɓe mbawi faabede hay goto mayani kadi hay goto gañaki hen. Ha joni to Tambacounda taw kadi koye nder ha joni commune mo Sinthiou Malem toonne kadi ko accident waɗi toon e subaka o taw kadi koye nder lawol route national numéro 1 taw ko hande subaka hedde kiloji 6 wuro witengo Sare Gayo. Oto noon ko oto goto mo hinde camion ko kañum felɓodiri e oto taw kadi ko hinde camion umminoɗo Dakar ko kañum felɓodiri e oto mo hinde Firgonet. oɗon Firgonet ne kañum ne fano koto Dakar sa hakke felɓodiral ngal bonde noon ko ɗon Firgonet o ruppiti jeygue. wonnoɓe oto ɓe kala ɗon kuɓɓi ɗon kay cumi ha gonti ko ɗon cumi ha koñi tawa noon ko gendarmerie mo Tambacounda kamɓe honiyankoɓe to banggue faabu mbawi kay arde ƴetti ɗon ɓalli mabɓe nawi kadi gañiɓe ɓe kamɓe kala eɓe tawe hôpital mo Tambacounda. ciftinen tan noon Firgonet ɗo kay won rimduno o joguino o sarjuno ko guertoɗe kamɓe ɓoccoɗe ko ɗum o hewno yeyoyde toon to Dakar. ha joni to leydi Sénégal ma en kaal e Sunare toon to wuuro wiyetengo Touba gorko biyeteɗo Serigne Bara Matille Yambakke ko kanko rutti joomi ko e ñalam hanki o. ɗum noon ko toon to Touba caggal ko rafi mo juutani kanko noon ko ɓi Serigne Sidi Moukhtar Mbacké khalifa général Mouride en duttinoɗo e joomum ko ɓoyani ko. ha joni to leydi Sénégal e wiide jayde Sénégal 7 Khalifa Sall mo ganduɗa hoore maɗa ko kanko tigui wonno maire Dakar taweteɗo oɗo saha joni e Dumbutu toon to Rebos. ɓe kolleri tan kanko Khalifa Sall o arani o yiyaka e pummugal taw kadi ko pummugal bannogal toon to leydi Sénégal e ndeɗo julde taw ko pummugal ɓeɗon sokaɓe fummannoɓe oɗon juma. ɓe kolleri tan o yiyaka toon ina sikka tan ko laamu ngu foti haddemo arde saabu kay ngol ɗo woni lawol ɗimmol ko julde ina tawmo e nder kaso satu jafoɗon e julde taske rawane nde noon satu kay nde o yano toon fummoyde almami o nde julni ha gayni waɗi khutba mum gayni ko ɗon ɓeɗon taw kadi ko sokaɓe ɓe goni e wullude ina gullane lukane poɓɓa ina mbiya Khalifa Sall ko président Sénégal hitande ujunnaje 2019. ɗum ɗon noon welata laamu ngu kadi jogorani welde laamu ngu noon sika tan ko ɗum ɗon woni sababu ha laamu ngu haadimo arde e ndeɗo hitande. ten gummima leydi Sénégal paɗen koto leydi Mali no mbirunoɗen e gardini kabaruji ɗi taw kadi ko Mamadou Gassame oɗon ko ɓiɗɗo leydi malinajo gonnoɗo toon to leydi France ñande 27 lewru maydu ndu o wawino faabade ɓiɗɗo leydi France taw kadi ko cukalel beltanno guel e 4e étage. satu nde o waɗi ngal ɗon gollal noon yimɓe heɓe kolleri hen no weltare mumen ko ɗum saabino ha hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron wawino jooɗodade makko hokkino yamirore ko ɓuuri yawde yaccade yo rokke nationalité mo leydi France. ko noonne kadi yo jeeye e honiyankoɓe taw ko honinkoɓe to banggue faabu woni sapeur pompier
noonne kadi maire mo wuro ɗo Paris kañum hoore mum kay rokkinomo jeenari taw kadi ko jeenari bandi fayida e ñalawma hanki o noon kanko Mamadou Gassame o waɗi jillu toon kay to guinde makko to leydi Mali o yettima kikiɗa hanki to wuro lamorgo leydi ndi Bamako o jaɓɓama toon jaɓɓugal banggal fayida no fewi saabu kay o jaɓɓama guila aéroport o kanko noon Mamadou Gassame o dañi hen weltare no fewi jaafoɗon ha joni e nder leydi Mali taw ko safroɓe tawateɓe to Menaka ɗum koye nder leydi ndi kamɓe noon taw ɓe jeeya koto leydi Belgique kamɓe ɓeɗon safroɓe ɓe natani taw kadi ko tikkere hofngo juuɗe tawa noon ɗum ɗon saabi ndeɗon tikkere hofngo juuɗe ko bandiji taw ko bandiji kadi ɓe jibinande ngoɗon wuuro Menaka batti yande mabɓe ina bonna taw ko bureau ji mabɓe ina kela bureau ji mabɓe ina nawa matériel uji mabɓe ɓe kolleri hen mette mabɓe no fewi ɓe mbi kadi ɓe dartini golle mabɓe ha laaɓi ɓe uddi dendagal bureau ji mabɓe ɓe kolleri hayni autoji mabɓe jahannoɗe e guure saraji yaade nawande yimɓe safruji hay safroyde ɗumen ɗiɗon autoji kala ɓe kolliri oɗo saaha joni ɓe dartini golle mumen ha laaɓi ko nonne kadi taw ko pelle woni ONG ji tawateɗi toon to Menaka kañumen koye mumen kolleri ina jaade mabɓe ndeɗon tikkere kañumen ndende mabɓe mette kañumen koye mumen oɗo saaha joni ko dartimɓe golle mumen formation mabɓe tawateɗo ɗon e nder wuuro Menaka o noon ina udditi kañum ina jokki gollade hay sino tawi kay nawanta hay goto safruji to ha joni e nder leydi Mali taw ko debbajo jeeyaɗo to leydi France oɗo debbajo jeeyaɗo to leydi France liggotonoɗo e orphelinat ɗum koto faaba sukaɓe galle mawɗo taw wonno galle o komo waɗi hen dendagal sukaɓe ko wayno sukaɓe ɓe gurdaka jinnaɓe hani e sukaɓe weddaɓe oɗon debbo noon ko o wiyete ko Sophie Petron oɗon Sophie Petron noon o dahanoma gila e mayiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom e ɗeɗo balɗe noon o taw ko groupe biya hoore mum soutien islamique et musulman ɓe jaltini vidéo taw oɗon debbo omo haala hen ndeɗon fedde noon ko fedde wat boniɓe kamɓe danomo ɓe jaltini vidéo debbo one haala hen o waɗi erango fade Emmanuel Macron hoorejo leydi France yo wallumo beele omo wawa woppitede tawa kadi omo wonde debbajo goɗɗo jeeyaɗo toon to Mexique on kañumne wiyete ko Gloria Cecilia oɗon erima taw kadi ko Papa Sowa ko hoore gardiɗo diniyankoɓe to banggue ko gardiɗo Isa yankoɓe gonɗo toon to Rome yo wallumo beele kanko noon mo heeɓa wellitare makko kanko noon jeeya koye renanoɓe juulirɗe kerecieji tawateɓe toon to leydi Mali to leydi Nigéria toon kadi ko janguji ɗiɗi mbaɗi taw kadi ko hedde kerol hakkude Nigéria e Cameroun oɗo jangu noon ina sikka tan ko wat boniyankoɓe wiyeteɓe Boko Haram ko kamɓe mbaɗi ɗum tawa noon koye hinde kamikaze woni warto waɗi ɗum ko sukaɓe ɗiɗo rewɓe ɓe pettini toon bombaji noon ko famɗi foof 37 neɗɗo mbasi hen fittandu muɗum kabaruji jolam jaberi sawtowol Ghali Abouba ma yaha toon to Afghanistan France Espagne Russie Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jam hiire maɗa Seydi Dia Amadou Dia Pullo kabaruji men jolam jabiri koto leydi Afghanistan puɗɗoɗen ko jangu musngu waɗi tawa kadi ko pelle seɓɓitiɓe tawateɓe e nder leydi Afghanistan ko kamɓe mbaɗi jangu ngu noon waɗi ko e nder funnague leydi ndi ko famde foof 14 neɗɗo wasi hen fittade mum fodde 45 neɗɗo kadi barmi hen barmande musde no fewi ko nguɗon noon waɗi jangu ɗiɗi ɓiyu ko julde nde juula faade oɗo saaha joni koto leydi France paaɗen e subaka hande o ko debbo goto hono holliri goore jayɗe leydi France wonde ko debbo goto naati e nder supermarché e nder wuuro wiyetengo Sienne sur Mer omo jogui kanko debbo o noon hollirama tigui omo jogui label Toxel woni ko wiyete kiteur woni laɓon Toxon kono électricien keewi gollora ko ngel label tigui ɓe kolliri omo jogui o heewi ganje yimɓe ɗiɗo e nder supermarché o ɓe kolliri kadi e saaha o waɗata jangu makko walla waɗata bone makko omo inna Allah omo wiya Allahu akbar ha joni kabaruji men dolam jaɓɓiri koto leydi Espagne paaɗen
bateau taw ko bateau faabu biteɗo Aquarius ko bateau ONG SOS Atlantique tawa kadi ko bateau hewɓe nadde e maaje ene paabo tigi ɗanniyankoɓe suuɗeru fodde hannde yontere bateau o nana e nder ndiyam tawa kadi omo wondi e ɗanniyankoɓe wonnoɓe ɗanniyankoɓe suuɗeru woni les clandestins caggal nde leydi Italie sadi jaɓɓade ɓen ɗanniyankoɓe bateau hollirama e subaka hannde o sanga 8h30 tawa ko waktu heure Fouta heure meɗen bateau kosti e kaggullade noon e nde goto e gure leydi Espagne wiyetego Valence ɗum noon taweto funnague leydi Espagne kanko bateau o noon kanko bateau biteɗo Aquarius o kosti tigui tawa kadi omo jolli feccere e ɗanniyankoɓe e suudere wonnoɓe e nder bateau ka hen feccere heddindi noon tawa kadi ko ari koye laana idiɓe he wona mabɓe noon idiɓe yettade ko arɓe guila rendoga tawa kadi e gari koye bateau goto woni bateau koni hefinaɓe ko fati en nden ka ekkisal maaje leydi Italie tawa kadi ko bateau biteɗo Dantilo heddiɓe ɓene ma ngar ɗo e kikiɗe ɗo e ñalawma o gasi heddiɓe kadi ma jetto tawa kadi en ngara e bateau goɗɗo taw ko bateau Italie naaɓe bitoɗo Lorion koto leydi Russe cakkitotoɗen mbiyen aseta hanki o e nder leydi Russe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Moscou woni lamrugo leydi ndi ko taximan goto woni chauffeur taxi ko kañum tigi naati e nder yimɓe ene gurño yimɓe hewɓe no feewi ko famde fof yimɓe jeeɗiɗo gañumen hen hay goto hen noon wasani fitande mum woni no kulol mangol noon e oɗo saaha leydi Russe ko kañum tigi organisé ko wiyete coupe du monde yimɓe hewɓe cikkanno ko jangu caggal ɗum noon tawa tigi wona jangu ko tampere caggal kayde taximan o woni chauffeur taxi o nde o liggi kay liggey muuso no feewi saabu kay hollirama o liggima fodde waktuji nogas omo wone taxi makko omo wone volant o foftaki nden tampere noon saabi ha waɗi oɗo accident sanga waɗi accident noon hawa gañi fodde yimɓe jeeɗiɗo jalam jaɓeri gali abouba Allah jarama cakkitortoɗen kumpital e ɗemgal pular ko mondial taw ko 21e édition mondial risi hitandu junnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ñalawma hanki o ko leydi France fottuno e leydi Australie ko France fiiɓe ɗiɗi e gotel ko noon kadi Argentine kañum Islande mbaddi ko gotel e gotel ko ɓuri teskede match Argentine o noon ko biyeteɗo Lionel Messi taw ko pettowo ngana gonɗo e club mo Barcelona kanko noon e ñalam hanki o rati ko wiyete penalty ko ɗum saabi kanko Lionel Messi o wi omo jeeya e yimɓe wonɓe sababu ha ɓe mbaddi e leydi Islande taw ko gotel e gotel ko noon kadi taw ko pettannoɗo e oɗon club pettannoɗo e oɗon équipe Argentine biyeteɗo Diego Maradona kañum e hoore mum mettini hen no feewi hani yiyama omo waya walla ni omo simmo e kadi o ɗon noon ɗo simmoyɗo o ñaguima yafuya e yimɓeɓe o ƴetti konngol kanko ɗo oɗon Diego Maradona o ñaguima yafuya ciftinen tan noon kanko Diego Maradona ko fettannoɗo ngana kadi o wonino entraîneur taw ko équipe mo Argentine ko kanko addunoɓe mondial hitandu ujunnaji ɗiɗi e sappo toon to Afrique du Sud match goɗɗo o ko Danemark kañum fi Pérou gotel e ndiga ko noon kadi Nigéria ko kañum fottuno e Croatie mo Lukas Modric ko Croatie fiiɓe ɗiɗi e ndiga ko noon kadi taw ko ñalawma hannde o ko Serbie ko kañum e Costa Rica Allemagne ma fottu e Mexique ko noon kadi Brésil mo Neymar ma fotte e Suisse bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kumpital e ɗemgal pular e ñalawma hannde o ko ɗomin kadde moon to banggue jolam jaɓeri ko gali abouba e sawto ko musidɗo moon Amadou Dia on mbiyama juule mo wuuri Allah rokki en tawede hikka yo rokku en tawtorede o saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi e diine men yo Allah jaɓanen golleji men rokka en ɓamtoɗen kala ɗo jarano ɗen jaren yesso ɗo banggue Allah dendagal jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ina waɗa dendagal heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe foof julmo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo kettuki malaki jaam e sawto ko musidɗo moon Amadou Dia jolam jaɓeri Gali Abouba yo jaam Allah hiran en on jarama